alaykoum wa rahmatoullah min calmino bandiraɓe tedduɓe min gari addande moon Kumpital remgal pular taw gardini ndi koni sifori mawɗo ndi Mohamed Ourcheikh Al-Ghazouane o noddi dawriyankoɓe leydi ndi e ɓiɓɓe leydi foof nde daranto ko fate sungoji ɗiɗo ko wona ɗum ko wallide partiji ɗi kono wona milliard e kalifa guiya Abrahama ɗo nowa sota tafde goomu taw ko kañum fotata sunnaare fate sungoji ɗi beele bandiraɓe foof ɗum ɓuura wawde dañde hen hoolare kam e démocratie société pelle murtininaɓe darde ko fate gynécologie kamɓene kadi ɓe mbaɗi ɗo jonde sappo e ɗiɗi ɓiri yewtude ko fate caɗele mayɗele rewɓe kam e rafiji muɗumen eyo bisimillama bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision Al-Mourabitoun napaccirali Kumpital e ɗemgal pular ko ardi foof mawlidi Mauritanie Mohamed Ourcheikh Al-Ghazouane o noddi bandiraɓe Mauritaninaɓe foof ha tengte ɓe ɓe ganduɗa ko dawriyankoɓe e dilloɓe kala ko fati to bangue keɓanogol sumgoji garoji nde mbatteten hakkille no fewi ko fate sumgoji ɗiɗo nde tawno ko ɗum fartangue mawɗo no fewi te kadi ko hunde hesere e nder leydi men Mauritanie ɗiɗo sumgoji foof mbaɗa koye sifa mo ganduɗa ko nannodiral e cifodiral hakkunde dawriyankoɓe leydi men Mauritanie taw traɓe ɗum ɓe ɗum ɗo noon meeɗani wadde nder leydi ndi te kadi ko fartangue wonande ɓeɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi wawde suɓade maire uji député ji e conseil régional en hononoɓe cuɓurino ɓeɓe ganduɗa ko kanko mawɗo leydi ndi e dow nunɗal e yidde mabɓe oɗo saaha noon ɗum ɗo foti wonde ko sifa mo ganduɗa yimɓe foof ne poti ɗum naftorade ko daña ko wawa renede taw noon ɗiɗo duuɓi tati cakkitiɗi hawri koye tiiɗo Allah mawka no fewi e nder aduna o foof kono hattaleydi men Mauritanie ene wawi yaadude e gurdam muɗum e to bangue hoolare ko wona ɗum ko kadi ko ƴewde beele ko daña ko to bakte démocratie ene wawa jalɗinede ko wona ɗum ko kanko mawɗo leydi ndi Mohamedou Cheikh Al-Ghazouane rokki yamirore jagorgal gueɗe nder leydi e jagorgal kalis yo jaltin kono wona milliard e kalis uggueya dokka ɗum parti ji politique tawtoraɓe ɗiɗo sumgoji ɗum so lili koye mayirɗe ndeɗo yontere hono fedde towde hufde kala ko fate jayideji leydi men Mauritanie happa kamɓene kadi ɓe noddi oɗo saaha dendagal nokkuji kalfinadi ko fate jayideji ko jayino jayinirɗe foti ko bindol ko télé ko radio e nder leydi men Mauritanie kamɓe foof yooɓe mbattu hakkillaji ko fate ɗiɗo sumgoji ɓe ponda foɗodiroɓe ɗum ɓe ko wona ɗum ko oɗo saaha ɓe gaddi guinol golle ɓe taaƴi holno ɗum fotata siforade so famɗi ɓeɗo ɓe ganduɗa ko foɗodiroɓe lefol laamu ngu goto mabɓe foof yo rokke hakki mum ha timma e nder jayideji ɗi ɓennene kadi kala kone mbaɗa hen tan yo keɓano ɗum guila law gadda ɗum to nokkuji poɗɗi yaltinede to beele ne wawa yaltude e saaha muɗum te kamɓe foof taw kamɓe kadi ponda goto hen foof taƴanama hay jayideji keeriɗi ɗi goto hen foof hollama tan no foti gollorade hakkude mum e dartoɓe lefol laamu ɓiɓɓe kamɓe foof ko ɓiɓɓe leydi ndi goto hen foof ne foti rokkede hakki mum e nder jayideji ɗi jayidankoɓe kadi mbadda hen kelli fuya e mbawka timmuka beele wawde ɗoftade kala ko fati e juɓɓule to batte welitare konngol e nder leydi ndi guila ñande aljuma jamma ko wite campagne électoral ko fuɗɗima ɗo ene nowakchot ha toon to nder leydi ndi ko fate oɗo saaha gabogol goto foof nena fodana bandiraɓeɓe e ɗo e balɗe sappo e joyyi ma ɓe cuɓo ko fotoɓe wonde e laamu duuɓi joyyi garoji ɗum noon wona hunde famɗude e nder tarih leydi ndi wadde goto foof oɗo sahane nodda bandum parti insav gardi ɗum mbiyeten Mohamed Malle Aininwude eyyi o noddi bandiraɓeɓe foof yo keblono ɗiɗo sumgoji mbaɗorɗi jogorɗi wadde ñande sappo e tati lewru me holliri oɗo hen saaha wotande parti o ko artirde hoolare wonnore ɗo nden tawno eɓe jogino mabɓe hoolare ɓe cuɓima mabɓe e sifa ɓurɗo foof fewde sahaji jawtuɗi ha joni kadi yoɓe jokku hen kankole eyyi e nder haalade makko tuma ndew ardi kewko fate puɗɗogol oɗo campagne o ɓeydi hen ko wotande parti o ko ɓeydude ko fate hoolade hakkude mabɓe e duuɓi joyyi garoji ɗi henne holno laamu ngu foti siforade te ɗum kadi ko jaggande mawɗo leydi ndi caggal ko kañum woni référence parti o henne kañum kadi ko programme muɗum waɗa e nder guinol golle mabɓe beele wawde wallodirde mum e duuɓi garoji hono parti biteɗo islaha kamne kadi ko parti keeɗanɗo keewedi laamu kamɓene kadi ɓe mbaɗi kew mabɓe mawningol ko fati e gabogol e nder he gardiɗo parti o biteɗo Mohamedoul Talebna woli tan parti o suɓima ko fati e oɗo saaha laɓɓitinɗo fate campagne to bangue mairie ji député ji kam e conseil régional en
belen baa hebal naade dum no hanirata ni kanko talib na wono diodo sa parti mabbe o ko parti mo ganda ido wondi e mawdindi Mohamed Oussel Ghazouani te wondire mum tan ko batte golle e rende ko faate ko danya ko kanko talib na beedina joni ko leedindi en wure chadel ko faate ko witte ko mukunyaaji e bonnere jawdi dum non kambe ko be darotobe e be kaba hen wallondirde e mawdindi Mohamed Oussel Ghazouani ko holliri wodo hen saha ko faati dam do ngurdam nguradam beedini chadel no feeto battere no go dum do non kambe ko be felit be huccundirde e bonnobe kala ko faati ngura e gon kale ditu bangi faggudu ko be habobe mudum gildo haato be kaadi e der dawrugol ko dum tan woni ko waawi addude gouvernement pewdo hormo kule mum waaw kadi naftude besngu no hanirata ni parti tawasul kamne kadi fuddima campagne ko faate ko kebanugol woteji garoji kambe ne kadi e der den don hen golle o mo ganda ko gardi do parti o Hammadi Wulsidal Mukhtar o waawi nyingde kala ko faate gon kale dindi no wuri hande to batte mu kunyaaji e wasde wallude bandiraabe to batte ngurdam ngurdam bibbe leddi ko ngurdam musdam ko be tampube ko be maybe o do saha dum do non stay woni yimbe jidi yodum waylo sikkala campagne guddido yobe bad e to wite hono parti mabbe tawasul yimbe onoddi yimbe makko fof yo ngotambe mbela wawde rokkude besngu o ngurdam mo jam ketten goto e yimbe parti tawasul ene ngarta e darnde parti o officielle islamique ko dum woni tu gorde meden atande don tan bawde rendude enen mori tannabe don tan kadi podde rendude do islam do yenne parti tawasul ko don dari parti tawasul no dari kadi jeya ko diido leydi Mauritani ko do jeya den ko do tan kadi ndenduden e leydi meden he Mauritani ko dum do parti tawasul darani parti tawasul darani e 3eme point ma on di dum e no parti o wori ni parti o jibina jeya ko parti di battindide jibinede o do Mauritani kono on ji ha hande duubi nay fof ma on ji wada congrès mudum mawdo on ji president hujina do yene pawdi president hujide tati parti wana president wana parti mo neddo goto jetti wade poche mudum c'est un parti jogido vision politique jogido ru'ya siyasiya wadiha donc dum woni parti tawasul parti app gardugol mesoudou bul khair kambe ne kadi be badi guddirgol campagne ko faate hebalnaade sungoji garoji do yene no akto ndere kanko mesoudou bul khair gardido don parti woliri parti makko de nototo dido dido woteji tay noti koy inde leydi Mauritani fof alda e inde hinde wala heedi wala diwan wala ko wite ko lenyam lenyam magu kanko bel khair way hollitano do sa puddugol campagne parti mabbe ko puddugol e waktu mudum dum non parti makko darni kala ko faate kisal civilen faate jam faate bingu yumagu hormade kule e nawrdi yeso ko wite ko holare leydi ndi o mo yetten Allah mo yetta bibbe Mauritani nabe rewbe worbe darodibe makko wawde jokkude de do hen golle kanko boy khairo holliri kambe fannu no be gollorto dido sunguji ko fannu goto mo ganda ala ceru dal hakkunde bibbe leydi ndi ala heedi heeda ala lenyol ala diwan ala falnde ala o ko balejo wallo ko bodejo kanko bul khairo tenkine o do sa o mo nodda bandira fof yo ngotan parti makko o mo ganda ko parti bi tedo app e der leydi Mauritani tagalum ko parti bi dum dillere hono parti bi tedo AJDMR kambe ne kadi be badi campagne mabbe ko faate puddugol campagne no bandiraabe ne garata ngotana a hono parti mabbe onene e dennangal mobondire partiji di be gondi e der he e gardido don parti Ibrahima Mukhtar Sarr no diodo sa chadel to bangi koddigu bibbe leedi ndi hakkunde rane be balebe ko dum don woni chadel godde e der leedi tay woni den chadel chafraka hay sadende wotere wawata gasde dum don nodda bandiraabe fof ne dokkata be daade be ngotane be jaatu suudu sardiyeji be kuccundira e bandiraabe mabbe e walidibe mabbe bela safru den chadel ketten kanko Ibrahima Mukhtar Sarr bandiraabe mi salmini on mbimi ina bubi hiri hala ka fotani hewde sabu dum ma on jodi dubi chapannay koy hal tan gonden hunde nena beedi bonde kono non horo kule horo paye jimol fof betol fof jofra tan koy amada o do systeme mo ganduda kanyum yabbi en kanyum wari en o wawa dumade abadan ko jogordo mayde warata mo non ko no yarani o wawa hankadi gasnude parce que do won do hankadi kala ko fonno nyamde o nyami gasi
candidat hono dillere no dirtende irata ko darimbo faati hakkeji kam hurumaaji atelle di meden Mauritanie Biram Daoula Bed kanko wondi be makko kambe ne kadi be puddima campagne do en workshop ko faati e heblanade sumgoji garoji o holiri kanko Biram Daoula Bed der kongol makko tan woni do sumgoji garoji ko dawal bangal faayde kimungal no feewi ko faati o do hen sa hade men heblanade ko faati e sumgoji garto leedi hitande arore kankul Daoula Bed holiro do sa waktu choklaado o ko waktu waylare te yonti waylare ina wadde dum non waato wadde tan ko taw yimbe fof daro dima kanum en fof gollidi ndanja ondo hen wone bela wawde waylude ko faati mairieji deputyji kam e conseil régional ketten goto e taw tranobe ondo hen campagne Biram Daoula Bed do en en workshop oron jidi waylare yo wat eo inshallah waylare ma wat wadista ko kartuji modo wadista ko darnde mon wadista ko habde on hankadi ko wura ko eo ngare kadi kalden gonga wonde si en jidi changement tawi tan Mauritanie no wadi bibbe mum burbe Mauritanie naabe hironobe Mauritanie enen fof so en daari en jeewi eren gandi wonde dingiral politique e darani do changement gonga e mudum ko Biram Daoula Bed fof wadi ni wiide non heewi to etuden yimbe badden umen holaade darden dumen kono non kala nde be naati hedde der to holare bonato to e duhi mabbe kewi ko tajje tubaaji di chaama kono Biram non naati to kaalisaaji naati to classe uji kono duhol mudum heddi tubo duhol tajani yalti ina tariiki woni to wonno no birne gardindi Kumpital hono tafama do yene gomu tay on don gomu fota ndarde ko faate rewindade sumgoji bado di to bangi mairie deputyji e conseil régional en tay kadi dum rendinde nangal pelle tay ko pelle darni faato don fannu ha e société civile e der he on don fondation wal observatoire don darnde mum ko jewde kala ko faate sumgoji no badirini tan tay no baawa rewirde non lawol gidata bangi chorgogol mum ha e limtugol mum tay dum rokka kadi bibbe murtennaabe wotbe be holare jango jam tiagal limtugo ko nonne kadi beedo ko witte ko démocratie e de leddi men Mauritanie kono wona organisation ngaji nogas taw tram ko faate gol do hen chief gol heblanade dido sumgoji jonde sappo e didi biru be ganda ko golle ko faate gynécologie dum non ko docteurebe kamene mbali do jonde mabbe sappo e didi biri adorande taw ko jonde gendi worande beedo hen safrobe nyande aljumaade do workshop taw titonde mabbe ko wawde haptade ko faate mayidele rewbe e rafiji keftotodo men ko wayno rafiji endi e der on sanga be mbaw yewtude kadi e tobbe kewde gabbitide hen wallide bandiraabe rewbe e haptade men no hanirata ni dum non dedo chadel didi mawde be bi ko chadel guuraade no feewi to batte rewbe Mauritaniaabe dum jey sababu e be mbada o do hen e kolok mawdo a yewtude hen dedo balde odo sa to leydi Palestine ene wayno odo sa ko faate bandiraabe leydele arabebe kam e Palestine naabe fof nyingi o mo ganda ko gardido pelle ngotaagu leydele tubukobe dum non ko tiagalde on yetti besngu Palestine e onde jaari felicite a besngu a israeliyan kobe e sangande ben mawnaka feto jeytaru men tay non haalani hen ko faate be ganda ko habitinobe kala saha to batte leydele besngu Palestine be kolli dum do non ko haali ko yaadane neddagal yaadani kadi ko wite ko beydude maslaha hakkunde hoddibe ko noti bandiraabe sela musibite dum do mi jogum Kumpital ngal flat hadde ni sefu ngartene tito Maulindi Mohamed Ousel Gazwano noti bandiraabe Mauritania be de tinnoto e dido sungoji hande wala wol ko na dum ko ko yaltinde milliard fekkindir dum e parti ji tawtra dum ni Abraham sosde do nokkure wayr kon observatoire ni tayne wallita to batte lingo kam e rendu sungo bi e demokrasie holare woto fedde Mauritaniaabe to bangi gynécologie kambe ne kadi be mbaddi do jonne mabbe sappo e didi wiri be jotanno ko tiadele mayele rewbe kam e rafiji keptotodi ni bandiraaɓe tedduɓe min jettimon kaddi je torɗum ɗo mi jogmon Kumpital ngal pulaar en jettimiñi meɗen Habib to réalisation wassalamu aleykum wa rahmatullah.